كندل تينا بوينك أو عباد الرحمن لا ول أن بنكوي وسلنا نبي كونغول وسلنا نبي كونغول لا ول أن بنكوي أن بنكوي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. ndero deftere nde wiyete ko nawaqidul islam, bima'ana firtaydi islam neddo. si tawi neddo o naati ka nder diina islam, on Allah subhanahu wa ta'ala yamiriri non ودخلوا في السلم كافة. أن الله سبحانه وتعالى يرين إن الدين عند الله الإسلام، ويكد ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. سوتي جناتي إن درودو إسلام نودي فيجي di tawata si bani adama waɗi ɗin ɗon ɗi firtay islam makko on, ɗi bonna islam makko on, o yalta ka nder islam ko imma hara himo andi ɗum ma hara o anda. jon non ɗiɗo firtay ɗi oɗo islam eɗi ɗuuɗi. kono oɗo muallif rahimahullahu ɓe ndaari fewndo maɓɓe tawi ko ɓuri ɗuuɗude e yimɓe ɓen ko woni yande e muɗum e ɗi firtayɗi islam ko ɗiɗo sappuji ɗi ɓe janti e nder nde ɗo deftere ɓe winde nawaqidul islam asharatun. ɓe windi nde ɗo deftere komo tawata julɗo hanaka majjede mum woni a sheikh Muhammad ibnu Abdul Wahhab ibnu Suleiman ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Ahmad ibnu Rashid ibnu Bureid ibnu Muhammad ibnu Mushrif ibnu Amr at-Tamimi rahimahullahu ta'ala. ma ɗum ka raɓɓindinagol wiyen ko sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman at-Tamimi. ko ɓeeɗo ko ɓe jibina koye ndiɗo leydi wiyeteni Uyayna hitande wulure e temedere e sappo e joyi ɓawo ferugol nelaɗo meɗen Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam. ko ñandi fewno ɗo ko wonɗen ko hitande wulure e temennayyi e capanɗe jee e capanɗe tati e jeetati fewndo ɗo wonɗen. kamɓe noon ko ɓe jibina ko hitande wulure e temedere e sappo e joyi. ɓe jibina e nder suudu gandal fi bayti ilmin wa sharafin wa din, tawi koye nder suudu gandal mi maana mawɓe maɓɓe ɓen tawi ko kippunoɓe diina mo ɗum ɗo no jeeya ko wallata ɓiɗɗo jibinede makko tawa mawɓe makko ɓen ko ɓe kippuɓe fi diina. suudu teddundu kadi ko suudu diina yankoru. fa abuhu alimun kabirun, tawi baɓen kañum sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab woni Abdul Wahhab, tawi oɗo ko gando molanaɗo. wan noon kadi soro makko Suleiman ɓeɗo kadi tawi ko gando molanaɗo.
oro cerno be mawni e der ndudo suudu gandal be hunji Qur'an tay be helli faaka atto be wone duubi sappo tay be hunji ke Qur'an on tuma be jangi fiqha be hebi gandal duudungal tawi babe mabbe ino yidu no be modja sabu ko tawi kon hibe yaawi hunjaade hakkinde mabbe den no weli ontuma be duddini jellitagol defte den wano defte tafsir den e defte hadith den be tinni dabbugol gandal gal jemma e nyalorma be lati be hunjo matnuuji din e fannuuji sertudi be yahi dabbugol gandal be Uyayna be ari Makka be yahi Ahsa be yahi kadi Madina be jangi e juude karamo ko be duudube do jeya ben karamo ko be jangi e juude muudum Madina ton wiyete be al-allamatu Sheikh Abdullah ibn Ibrahim Ash-Shamri An-Najdi Al-Madani be jangi e juude be biddo be do kadi wiyetedo Ash-Shahir Ibrahim Ash-Shamri An-Najdi Al-Madani be jangi e juude mabbe defte do jeya e majja Al-Adhb Al-Fa'id fi Sharh Alfiyat Al-Fara'id e defte kadi duudude de be jangi e juude be do bawo dun don be yahi Iraq be jangi e juude karmo ko be heewbe Iraq ton ari Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Allah subhanahu wa ta'ala nokuno be famu luggudo e haqille de tawata hari fi mabbe no hawni no moja bawo be jangude juude karmo ko be heewbe be hebi mustawa hande kadi be duumi e dow jewtagol defte den e wadugol bahthu woni dabbitugol mas'alaji din e wallifagol defte windugol haresi be jangude kala ko fejjirno be faida be windayno nokku gobe mara hari be ronkataano windugol be haabata kadi e der rundon Allah tabaaraka wa ta'ala muyi wondema be daroto wurnitugol odo Islam Allah on hawrindini be e o law lando woni Ali Saud bawo jarabuyeji heewdi be dari be kombati be wadi jihadi Allah subhanahu wa ta'ala labbini ndi leydi woni Arabi Saudit no andiranon hande e odo shirku e bid'aaji e sabu odo da'wa odo cerno rahmahullahu ta'ala tabe duduno jangugol defte Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah e defte Ibn Qayyim be windi defte heewde no jaa defte de be windi dem burnde mawnude kitabu tawhid be windi kadi kashfu shubuhat be windi usulu thalatha be windi nawaqid al-islam be windi masailul jahiliya be windi al-qawaid al-arba' e defte kadi de wonade do karamo ko ben himmiri de do defte ka sarhu golde e ko jannu golde e ka wundi golde talibabe jonno ngene de defte de wonde jangude do nawaqid al-islam yerno be buyno sharhinde hakkunde sharhube be juutini e sharhu be rabbindini jon non talibajo fuddoto don harayno haani o rabbindinane ko wona ko jonnede fi yo waw malitaade o hunjo ko do wadene sharhu mosubi den on jannirgol
ndedo deftere ko sharhu karamo ko jogoto kadi e karamo ko be burbe mawnude woni karamo ko jo Sheikh Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahimahullahu ta'ala edo karamo ko be Ahmad ibn Yahya An-Najmi be do kadi ko jeyabe karamo ko be burbe mawnude e karamo ko be dido leydi Arab Saudit kambe kadi be duudi ke juude karmo ko be buy be duudi wala e juude Sheikh Muhammad bin Ibrahim wonno be mufti ka zaman mabbe be duudi e juude Sheikh Abdullah Al-Qara'awi ko be do woni karmo ko mabbe tigi o do ko gando mawdo wonno wurnitudo tawhid e der leydi Arab Saudit قالون كدي بدودي اجود الشيخ عبد العزيز ابن باز رحمه الله تعالى لجيا اتالبا بكن الشيخ احمد يحيى النجمي شيخ ربيع المدخلي بيدوكو طالبا بالشيخ احمد يحيى النجمي قالون كدي شيخ زيد المدخلي بيدوكدي كو طالبا جكن الشيخ احمد يحيى النجمي وأنهم كذلك الشيخ محمد بن هادي المدخلي إيرو كذلك طالبا بمأبه وأنهم الشيخ عبد الله النجمي إيرو كطالبا بمأبه وأنهم كذلك الشيخ فواز المدخلي إيرو كذلك طالبا بمأبه وأنهم الشيخ محمد صغير عكور إبونا بيدو فوق طالبا بأورو غندو غوتو بيدو بكنتو دندو فولو جياء كرمكو بنجي ونو زمان undo haray holli ko gando molanaado wuruno do e der ndi do leedi jazan surtout no ko kawete don somita ha be wada lagubu be wi'a mufti janubul mamlaka tawi on region ka be wonirno don fo ko kambe halfinano wadugol fatwa rahmahullahu rahmatan wasi'a be sharhi de do deftere sharhu rabbidudo kon non sharhu wonde jettude enen kadi jangeng on non sharhu e jandugol meden de do deftere nawaqidul islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala be maki i'lam anna nawaqidul islam 10 nawaqid be maki andu firtaydi islam din ko firtaydi sappo bi maana bonnitaydi islam neddo ko di sappo al awwal ashirku fi ibadati allah ta'ala firtaydun islam aranun dun ko kafidugol Allah subhanahu wa ta'ala e goddo ma goddum go kadewal makko bayni qala Allah ta'ala Allah tudu wi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Allah tabaaraka wa ta'ala o ya fota ko de o kafidite e makko wa yaghfiru mo ya fo ma duna dhalika kala ko hewta on don shirku liman yasha wonande on mo fala ya fanade wa qala ta'ala Allah to don wi innahu man yushrik billah tabitino kala kafidudo Allah tabaaraka wa ta'ala e goddum ma goddo faqad harrama Allah alayhi aljannata araiko haqiqa Allah tabaaraka wa ta'ala harmini edo makko aljanna wa ma'waahu an-naar werde makko nenko kanderi yite wa ma lidh-dhaalimiina alalato nyobe be min ansarin imorde e wallobe beni wa minhu no jeya yodo shirk yaltinedo neddo on ka islam
الذبح لغير الله هرسان قولكو ونا الله تبارك وتعالى كمن يذبح للجن ونهرسان ايدو جنا جدين او للقبر ما هرسان ايدو قبرو جدين جوني سوية اما شرك كويته شركو كرمكو بين hibe wadi ta'arifji wano kanyin sheikh muhammad bin abdul wahhab ka usulu thalatha bimaki ashirku huwa ibadatu ghayru allah aw da'watu ghayru allah kunuddugol rewa goddo go mona allah tabaarak wa ta'ala tawi dun don ko none e noneji shirku din ko dun woni ashirku fil uluhiyya tigiri ko ni shirku tigi ko taswiyatu ghayrillahi billahi fi shay'in min khasa min khasa ismillah taswiyatu ghayrillahi billahi fi shay'in min khasa ismillah ko dun woni shirku وفنو قول الله تبارك وتعالى امونا الله اهون دي الله انهرتوري مثلا فنو قول الله اغدقو ما غدقو كتقو وياكو الله اكاري تجي ما فنو دا الله سبحانه وتعالى اغدقو ما غدقو كدول ma funnida Allah tabaraka taala e goddo go ma goddo go ka inde makko e ka sifaji makko e dido noneji tati tauhid din kala ka funnuda Allah subhanahu wa taala e goddo go ma goddo go ara ya ka fidanimo kanko Allah tabaraka wa taala shirko nono senditi gebe didi no wodi shirku akbar no wodi shirku asghar shirku akbar on ko non cerno on be woni yewtude e der de do deftere woni shirku mawdo mo tawata o yaltina e ka der dina islam no wodi shirku togoso mo tawata ko jeyaado e bakkatuji mawdi din ko no yaltinta ka der dina islam sine do no mayidi e makko aray dun don halaji buyno jokki dun don o mayidi haray e bone molanaado do jeyaadi shirkuji to gosi wana wonirgol ko wana Allah tabaaraka wa ta'ala wana wonirgol yummamum ma baba emum ma wonirgol nyalaadi din ma nokkeli din ma dum wi'ugol sha'a Allah wa shi'ta sitai ange Allahum on yidi ma dum katinagol wana wi'ugol hande wuppetaake alarba alkamisa more take asebe voyage take e konandi te dum do ko anon kadi yingo ngom arriya dum do kadi no jeya e none shirko dido fo ko jeya de shirkuji to go sedin di tawata ko hulbini di moja jonnon shirku mawdo on ko on don cernom be yewte der de do deftere روادي شيخ عبد الاحمد يحيى النجمي بماكي ان من كتاباتي ومؤلفات شيخ الاسلام النافعه رحمه الله نوجيا ادفته والفاده او دو تشيرنو شيخ محمد بن عبد الوهاب بماكي نوجيا ادفته مابدين نواقض الاسلام العشره ده دو دفتره ويتيني نواقض الإسلام على العشرة وإن مما ينبغي للمسلم نهانا نتل جلون ويتأكد عليه إنو تنتي إدو مكو أن يتعلم هذه النواقض دو جنغة دي دو فرتي دي أو دو إسلام أو أنددي حتى لا يقع في شيء منها وهو لا يشعر bi tawyanu e gotel e di firtaydi o do islam
hara o anda ko wadi si tawi neddo ngo andali hunde nden o yanayi e mayre ara o anda arayi mo miijo ko juldo taw o yaltino ko nder dina islam ko dum beyni araftu sharra la li sharri lakin li tawaqqi wa man la ya'rifu sharra min al khairi waqa'a fihi andugol bone on nafi yawadu bone on wonda andirde bone on ko fi yareno bone on ko wadi si neddo anda bone on o yanay ka der bone ara yo anda ini fa awwalu wa ahammu tilka nawaqid sheikh ahmad yan najmi be maki kuburi arande e kuburi himmude e dido firtaydi islam din sappo huwa shirku billahi azza wa jalla ko kafidugol Allah tabaaraka wa ta'ala e goddo go ma goddu go kadewal makko wal adillatu alayhi kathira dalilaji holludi wonde masi tawi neddo kafidi Allah e goddu go ma goddo go kadewal makko o yalti ka der dina Islam dun don hino duudi minano jeay mudum إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء تبتي الله تبارك وتعالى ويافو داكون دي وكافي ديته إمو يافو ننكالكون كهو تادون دون ونان دي أمو فالا ومنها نجيه إكنون دليل لاجدين النبي إيسى عليه السلام ونودنو يم بمكو بنغو ويبه يا بني إسرائيل كونو يبيب النبي يعقوب اعبدوا الله روي الله تبارك وتعالى بما لا كونو يبينغو يعقوب روي الله تبارك وتعالى ربي ككنكوني جيدو لن وربكم اجيدو ونو إنه كون من يشرك بالله kalaka fidudo Allah tabaaraka wa ta'ala e goddo go ma goddungo faqad harrama Allah alayhi aljanna ara Allah subhanahu wa ta'ala harmini e do makko aljanna wa ma'waahu an-nar werde makko nen ko kayite wa ma lidh-dhalimina alana to nyobe min ansarin imorde e ballo wa minha no jeya e kanyun dalillaaji din ومن يدعو مع الله كلا ندد وندد الله تبارك وتعالى إلها آخر روته دو لا برهان له به أري حج على نامو إكونكو ندد فإنما حسابه عند ربي تبتين حسبور مكو ننكو كجوم مكو إنه لا يفلح الكافرون الله سبحانه وتعالى وملتاه فراب من دو الله ودي ندرق القدق ومونا الله وكافراك باو ومن يدعو مع الله إلها آخر وسكتر إنه لا يفلح الكافرون هو لدعاء غير الله ككفر أكبر يخرج من الملة إلى غير ذلك e kala ko wona dun do min al ayati imorde ayaji addallati tindinde ala annal mushrika wonde maneddo shirko wo la yuqbalu minhu amalun o jabantake gollal salihun mo yalgal o golli wala tughfaru lahu sayyi'atun ko anon kadi o yafantake kadi bone mo wadi neddo shirko wo mo khatar golle moje ko wadi kon jabetake bakka tuuji ko wadi kon sotori ke yo yafane kadi o yafantake hatta walau kana min aqrabin nasi ila Allah azza wa jalla hay sitawi ko neddo burdo battade Allah tabaaraka wa ta'ala wa a'zamuhum e burdo mawnude yimbe ben ka Allah tabaaraka wa ta'ala wa a'lahum maqaman 'inda e burdo mawnude yimbe ben place ka Allah tabaaraka wa ta'ala si odo shirkani Allah Allah bonne golle makko den o yafanta ko mo bakkatuji makko den kadi Allah subhanahu wa ta'ala wiina laado sallallahu alayhi wa sallam wa laqad uhiya ilayka ko haqiqa wahindinama e maada Muhammad
wa ila alladhina min qablika ukwanon kadi wahidina ma yen annababe aditi bema la in ashrakta wallahi sitawi'a kafidi allah tabaarak wa ta'ala goddo go ma goddungo la yahbatanna 'amaluka gollal ma dangal gal bonay wala takunanna ko pellet ala toto kadi min al khasirin jeyado e perdube be holli shirko on kanyum bone makko no mauni o bonnay golle bani adama modde de waduno den o baraka di hande kadi tawa modjere go wawata natude wa qala anil anbiya fi surati al an'am ba'da an dhakaraha allah ba'da an dhakara 'adadan minhum allah subhanahu wa ta'ala fi surati al an'am aw kunti annababe dudube allah wi dhalika huda allah rundo woni pewal allah tabaaraka wa ta'ala ngal yahdi bihi mufewnira ngal pewal may yasha'u ummu fala fewnu min ibadi murdijiya makko be o wi wala wa ashraku sinno be kafiduno e allah tabaaraka wa ta'ala goddungo ma goddo go ka dewal makko la habita anhum ma kanu ya'malun bonayno e mabbe konko be latino be golla e morde golleji mujjudi do allah mo konti buri annababe sappo e jeego telen sappo e jeetato o wi si taybe do foppo be kafiduno e allah tabaaraka wa ta'ala golle mabbe den de bonay joni si allah wi annababe si be kafiduno e allah subhanahu wa ta'ala golle mabbe den bonay aray ko neddo go mo tawata wona annabaajo wona waliyaajo wona sahabaajo ko do buri handude de tawata so kafidi allah golle makko den de bonay ranon gadi hadith abi hurairah radhiyallahu anhu الله تبارك وتعالى وفي حديث القدسي انا اغنى الشركاء عن الشرك ومن بوري يوندينا دي اكافيدتي من فو اكو كفاكم كالا كايم بكافيتي غودو مونيو اكو كفاكم الله بوري يوندينا دي اكالا كافيدي ببن اكو كفاكم انا اغنى الشركاء عن الشرك ومن بوري يوندينا دي اكافيدتي من اكو كفاكم من عمل عملا كلا قلو دو قلل أشرك وكفي دي معي وندو دي أن فيه انقل دون قلل غيري قلقو مونامي الله ويتركته مترتو دو تمو وشركه يوم وكفي دي لن يمودو سيجولي تايكو جولان داكو الله وكاري الله وچانا لندن جول دكاري ساوري تايكو هوري داكو في الله وكاري الله وچانا يكندن كورك كاري sa jangi qur'an tay ko jangirda ko fi allah wa kari allah waccanay gon don jangin kari ko do wadi nyande dargal be wadobe dun do sibe ari dargal allah subhanahu wa ta'ala wi anaybe idhabu ila alladhina kuntum tura'una fihim fil hayati ad-dunya fanzuru hal tajiduna 'indahum jazaa be do sibe ari nyande dargal allah wi yahe be wonno do wadde yo be yango yahe daro son taway ton joddi tawi goddo golli gollal dewal o kafidi Allah son dala e goddum go ma goddo go gadewal ton Allah munnyoto gal don dewal yalla on no munni ke dewal haray goddo go ala jetto wona nelado wona malaikaajo wona battondirado ko non nelado son sallam be maaki man mata wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar kala mayudo tawi mo kafidi Allah son ta'ala e goddum ona tay ke yiti هذه الأدلة إذا دليل الله كلها دي فوق مجيتا دلو إذا تندني على أن من أشرك بالله واندكالا شركا الله سبحانه وتعالى شركا أكبر تاكو شرك مورو ونفين ستير دنو يدعوه من دون الله طوي منودعو كونا الله تبارك وتعالى لجلب النفع في بود وقل نفوري أو دفع الضر ما بطنق اللرى wala yawgol kaga buruji toro wali ya ben yobe addane yobe okore biddo ma yobe okore jawdi madum hirsangol jinnaaji din wi ayodi dandu otigi boneji majji on matalan da hottude suudu otigi ara hirsana jinnaaji din wi a jinnaaji din yodi dandu otigi bone ko woni ko ngeden don galle madum yodi addan otigi mojjere ko neden don galle ما إكالا نكيلك جنة جدين هرسانتي معتقدا قدرته على ذلك أوتك فيب جنة جدين ما أولياج موني ندو ددون
ino wawi addude nafore ma himo wawi addude lorra fa inna ina hidin hina fa innahu hina idhin yakunu qad kharaja min al-islam so tigi wadi dun do araw yalti ka der dina islam min dhalika no jeya dun non adabu li ghayri allah isangol ko na allah tabaraka taala ko wadi non allah tabaraka taala wi ni la rasul sallallahu alaihi wasallam yabi wi qul inna salati wa nusuki wi julde anden e kirse ande wa mahyaya e gurdangan da wa mamati e maide anden lillahi ko allah o wadani rabbil alamin jeedo tagore den لا شريك له كفدت على نام وبذلك أمرت كن دونكم يمرا وأنا أول المسلمين منكم أرانو إجب لي بني إذن فمن ذبح للجن أو للقبر كلا هرسان دو جن ناجد ما هو هرسان نئت وندوك قبر فإنه يعتبر قد أشرك شركا أكبر أرأيه شركي شرك مودو ويترتب عليه كفره ara yondira yon don shirku yeddugol mo al gotan ka ko Allah tabaraka taala gal tawa ko kefera ko kadi yaltine ngo ka islam ko ranon haray debe den gide duudi wano sheikh mohammed bin abdul wahhab kontiri denon be addi al istighatha al isti'ana al inaba ad du'a ad dhabh be innoy kalanno de faman sarafaha فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر كلا يلتدو واداني غوتوم ما هوند ايديدو ديبي واداني غوتو غوونا الله اوندو غاري كو شيركو كو كافر تاواتو كو كافر اكو ماونوغو اذا نو هاناني نيدو كو جانغاتو ديدو دفتره هونجوند نا دفتره متوني هونجاده غودو اي هونجاده ني نيالال موي دي هونجاده بالدي ديدي اراي ان شاء الله تبارك وتعالى ان تريمو كانكو الله يورينا نين اودو اسلام ميدن ودانداين يانوغول ادي بيجي فيرتاي دي اودو اسلام وارسكا انتبتوغول اودو اسلام هاو جيتي تاينغي دون دون هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يرنم بين اعلم اندو ان نواقض الاسلام 10 نواقض اندو فيرتاي الاسلام لينكو فيرتاي صب الاولى ارنندون الشرك ككفدغل اللهم في عباده الله كدوا المكو قال الله تعالى الله تروي ان الله تبتين الله لا يغفر يا فتاكو ان يشرك به دو كفدته مكو ويغفر ما يفو ما دون ذلك كلا كتوت هوتا دون لمن يشاء ونندو موفالا وقال تعالى الله تروي إنه كون من يشرك بالله كلك فدود الله تبارك تعالى قدنغو ما قدنغو كدوال مكو فقد حرم الله عليه الجنة هرأيكو حقيقة الله سبحانه وتعالى حرمين يدو مكو ناتقو للجنة وما أواه النار ويرد مكو ننكو كييت وما للظالمين على ناتو نيوب من أنصار إمر ديوالو ومنه نجيا الشرك مودون أدبه لغير الله irsangol ko ona Allah tabaraka taala kaman yadhabahu lil jinni wano hirsanaydo jinnaaji din awlil qabri ma hirsano qabru jinni hada billahi tawfiq.